Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. Jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Golal Média naɓe e saltire mum. Eɗen goni hande e 5 février 2022 ko 5 février 1945 Cheikh Moussa Camara yalti aduna. Oɗo gando noon biyeteɗo Cheikh Moussa Camara yi aduna koye hitande ujunere hedde hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e nayyi hedde 1864 toon to Guriki Samba Diom. Guriki Samba Diom noon woni ko banggue funnague worgo Matam, woni koye Damga hande o e région Matam. Ko toon Cheikh Moussa yi aduna nder gonɗon wuro. Jinnaɓe makko bam makko wiyete ko Ahmad Doundi e wonti noon Ahmad Habib. Simo waɗi jinnaɗo gorko wiyede ɗum Ahmad Doundi ko nde o ari Guri o woni sehil mum Samba Diom. Mbiyen wonno ɗon nokku cukkuɗo hay goto suusano hodde toon, kanko yomo suusi hodde toon. Ɗum waɗi o hokka o lewi toon haw hoɗi toon. On woni jinnaɗo makko gorko hono Ahmad Habib. Cheikh Moussa noon ne haala ɓe kanko jinnaɗo makko gorko e jinnaɗo makko debbo e ɓernde heccinde konngudi jurminiɗi. Bam makko ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema eno wayno ene jogino gandal ko birnidi, sibu wonko soynino e makko. On ne wiyanno ɓiyam oɗo mo jiiɗon ma wat saaha so wiyama ko min jibini oɗo yimɓeɓe jaddat, sibu miijade min no mbami ni mi wona neɗɗo tan baɗɗo fayida no fewi e oɗo no fayida mum mo jogori dañde e gandal mum ngal jogori hebde e hoodere mum no ƴellitto ha aduna foof tinani. On woni jinnaɗo makko gorko hono Ahmad Habib. Yum makko wiyete ko Mariam Dadde Sow. On ɗon kadi ko debbo julɗo, ko debbo kadi ne cakkotonoɗo. Ko ɗon o jibina mbiɗen toon to Guriki Samba Diom. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. Wadi jangude ɓuran noon koye biyeteɗo Ceerno Malick Dieng ko on adi windandemo ba adi janguindemo ɓuran. Nde ummi e juuɗe Ceerno Malick o faari koto Polel Diawɓe ha hande foof koye Damga e juuɗe Ceerno biyeteɗo Mamoudou Sow. Onno kadi o jangge mum ko ɓurana. E siftinde bandiraɓe kadi e saaha mo Cheikh Moussa jibina o, on ɗon yonta ko yonta mo gandanɗa hoorema ko mettuɗo seeɗa to banggue Fouta loode ɗum to banggue gandal. Neɗɗo jibine e on tuma ha wawa dañde hen gandal wonnano hunde wemde no fewi, sibu on saaha eɗen gandi 1864 ko nden hirande woni nde Cheikh Oumar wirni. Caggal mum seeɗa tawi Cheikh Oumar rendinino Foutankoɓe foof yo gar jaade mum pelloji jihad. E ɗum waɗi anduɓe Foutankoɓe hewɓe e jamboreji mumen hewɓe foof perino Fouta o jaade Cheikh Oumar. Ɗum waɗi on saaha Fouta o ene lohi seeɗa to banggue anduɓe. Aɗa ara e oɗo ceerno jiiɗa janggude mum won defte tawa wawi tan ko ndeɗo deftere wotere. Deftere heddinde sa yiiɗi janggoyde ɗum ma jaaha ha ceerno goɗɗo, walla oɗo ceerno ndeɗo deftere o wawi hen tan ko feccere heddinde nde o wawa ko ma jaaha ha ceerno goɗɗo on wawi feccere heddinde koye oɗo saaha woni mo Cheikh Moussa hawri o. Eyyi ɗum noon ko hakkude laaña wonno. Ɗum noon nde o ummi e juuɗe Ceerno Malick Dieng to Guri o fayi koto juuɗe Ceerno Mamoudou Sow mo Polel Diawɓe, on kadi o jangge mum ko ɓurano. Nde ummiri toon o faari koto banggue Sahal to banggue Safalɓe. O janggi kadi e ceernajo goto cafar ne wiye Abdou Wulu Safa Guèye. On kadi o jangge mum ko ɓurano. O ummi ɗon kadi o janggi e gando goɗɗo cafato ene wiye Mamoudou Fall Tulba, e on kadi o jangge mum ko ɓurano.
Hereto ɗon ko ko toon noon fottiri e musidɗo makko mawni ko hono Cheikh Sadibou tawi en waɗi lawol ne hoore on noon ɓe gartiti on noon wi mo miñam yiyaɗan gaadeyade ƴeewa gandal ina moƴƴi ha maayi kono noon sa renta hay sa heddima ga hen tan de a watta galle ɗum noon arkoren miñam won noon o reggodiri e on ɗon ceerno Mouhamadou Magami ɓe gartidi Sénégal to banggue damgo ga Cheikh Moussa kadi jokki jangde mum ha hande o fayi to Seeno Palel woni kadi koye damga ha hande e juuɗe ceernajo biyeteɗo Abdoul Elimane Bokum ko ɗon o adi jangude deftere wiitede risala tumbitere adande nde ko ɗon o jangi risala Ibnu Abou Zeyd al-Qayrawani o jangi ɗon kadi deftere ne wiye Ɓurutul Absar nde ummi ɗon kadi o faari ko to ƴalla woni koye damga ha hande e juuɗe ceernajo goɗɗo ene wiye Alpha Samba Thiam ko ɗon kadi o adi jangude deftere wiitede Tuffatul Hukam nden tumbitere adande nde o jangi ɗum koto Alpha Samba Thiam ɗo nde ummi ɗon o fewri koto Rindiaw woni koye Ngenar ha hande e juuɗe ceerno Mamadou Samballa ko toon o jangi feccere heddinde walla tumbitere ɗimmere e deftere Tuffatul Hukam nde ummi ɗon kadi o faari koto Walalde woni koye law ha hande Furtoro e juuɗe ceernajo ene wiye Alpha Mamoudou Aw ko toon kadi o jangi tumbitere ɗimmere e deftere Risal e deftere kadi ne wiye Masail Minal Miras ko toon o jangi ɗum nde ummiti toon kadi o fewri ko Gollere heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média Gollere woni ha hande koye law e juuɗe ceernajo goto Fuutu Jalonke ene wiye Modou Hamidou Yembereng on ko iwdi ko pullo Fuuta ko iwdi Fuuta Jalonke kono tawi ɗum ko Gollere ko ɗon kadi o adi jangude deftere wiitende Muktasar Khalil ɗon ɗo ceerno Hamidou Yembereng nde ummi ɗon o fewri ko Ɓohi Jawe kadi woni ha hande koye Ngenar e juuɗe ceernajo goto kadi Fuuta Jalanke biyeteɗo Modi Muallimu ko ɗon o jangi kadi tumbitere ɗimmere e deftere Muktasar Khalil nde ummi ɗon o feewi ko Dimat ha hande koye nder Fuuta Toro tawi koye juuɗe ceernajo goto Fuuta Jalanke ene wiye Alpha Ibrahima on kadi o jangi mun deftere wiitede Al Isriniyat e deftere ne wiye Daliya ko toon o jangi nde ummi ɗon o feewi ko Podor ha hande koye Toro nde o nani gando mawɗo nen toon ne wawi deftere Magama ene wiye Cheikh Hamidou Kane ko toon o jangoyi deftere Magamatul Hariri o jangi toon kadi Al Ajruniyat ko toon o jangi ɗum ko ɓeɗo goni sernaɓe Cheikh Moussa janguinɓe mo to banggue gandal jangategal e bindi heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média omo haal noon sa yi gandal makko ngal wayino wayni ɗum fof ɓeydi ɗum ko jogade mo himme e defte kadi ɗe o janganno nde noon ko ɓuri hewde ko andi ko eɗen mbawi wiide ko woni hen ko jangguini hoore makko ko ɓuri hen hewde e defte makko kewɗe ɗe o sodanno tan omo janga walla omo liira ɗum ne jeeya no wiiri ko ɓeydi gandal makko ngal tigui tigui
kono ko ɓeɗo woni sernaɓe jangguinde nde ummi ɗo tan o feewi ko Ndar to ceerno makko Cheikhna Cheikh Sadou Bou ko on woni ceerno makko e lawol Gadiri ko on hokkimo lawol Gadiri kadi ko on wimo Cheikh o wiyatano ko Moussa ko on waɗimo Cheikh. Eyyi sen garti to banggue defte makko machallah Cheikh Moussa windi defte kewɗe jonde eɗe tolnoyo hedde capanɗe 4 e jeetati deftere kadi nde wonno Allah en hokkunomo hakkilantagal mawgal ɗum waɗi nden kala hen deftere nde o windi ɗum hen o jogoto ɗum hen o totta almuɓe makko walla wone musidɓe makko ɗum hen o nawa ifa kanko nawi defte makko ifa ɗum waɗi defte makko kewɗe ena tawe toon kewɗe hen kadi pirtama e ɗemgal Farayse defte ɗe noon ɗe mbaɗi ko doge manam ko fannuji aɗa wawi wiide tan kala fannu mo miijiɗa pewruɗo e gandal o windi hen ɗo adanɗo noon fuɗɗode ɗo o fuɗɗori tan ko windude defte ko fewri e suufiyankagal hakkunde neɗɗo e Allah holno neɗɗo woppirta aduna ruɗorto aduna e ko way noon hucca e Allah e dewi mum Allah e gueɗe baɗe noon sa ƴeewi deftere makko adinde wiyete ko kitabu zuhdi fi zammi dunia ko ñingde e ruɗade gueɗe aduna e huccude ko fewri Allah nden deftere o windi ɗum ko 1888 1889 on saha omo yaara e duuɓi 24 25 ɗon o fuɗɗi windude deftere gila on saha o ɓami kanko fuɗɗade windude defte deftere makko ɗimmere kadi ko Lahibur Rusli wa Sahada wa Naynul Husna titre en juuhi no windira e arab ni kono ko deftere nde gandanɗa hoorema no firtira e Farayse ni ko jettoruji e mantugol ko fewri kadi e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum foof koye defte suufiyankoje nden ɗon kadi nde winda koye même hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e jeenayyi 1888 1889 koye o saha o windi ɗeɗo defte o windi noon defte kewɗe o windi ko fewri e rendo o windi ko fewri e sariya o windi ko fewri e celluka o windi kadi defte ko gandanɗa hoorema pewrude kadi e mantugol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam won hen deftere ni ko winda koye fannu pular e jime makko nde o wiyata yettore timmude o manta hen nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kono noon deftere makko ɓurde mawnude ɓurde kadi andede e darjude ko deftere wiyetede Zuhur al-Basatin nden ɗon deftere Zuhur al-Basatin fi tarihu sawadin ko deftere nde gandanɗa hoorema ko piindi guesse tarih ɓaleɓe deftere nde ena tolno e ujunere temedde jeeɗiɗi hello tawi o haalata hen tan ko tarih ɓaleɓe guila e Fouta ha e gandanɗa hoorema e Ɓundu ha e Sine Saloum en ha fayanma tarih Wagadou to Mali en e ko nandi hen nde noon no inde nde wayni ko tarih ɓaleɓe tan nde haalata ko deftere mawde Fattam Lamiri e defte makko kadi aɗa tawa hen deftere tawi ko welde jangguinore kadi nden kadi deftere makko nde o inniri Alhabul Mubin nden ɗon deftere ko gonga labɗo ceer tawi o haalata hen ko fewri e gandanɗa hoorema e laabi ha tengti e hakkude Tijani e Gadiri Cheikh Moussa kañum ko Gadiriyanki ko birdowo o waɗi deftere noon hollide yimɓeɓe yo gartir haqqillaji mumen ganda wirdu wona sarɗi neɗɗo wonde juulɗo e wonde birdowo fiindirani wirdu
ɓoyani ko ari e saha nelaɗo en hay goto o wardaka walla fiiraka walla wirdani ndehe noon wirdu fotani sabade ha ko eɗen kaɓa fotani sabade ha ko eɗen gañodiri e koye men sibu nden e saha mabɓe so tawi a woni tijaniyanke walla a woni jeeyaɗo e golga lawol so jomum maayi ubberaki walla jomum en jultama walla sa woni golɗo lawol a ari wiɗo juula juma ɓega so tawi on dendani tarikh wiya a julta hen o holliri ɗum ɗo fotani wonde yimɓe yo ngar dutto e haala Allah e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ganda laabi ɗi foof peewi koye Allah hay lawol hen gotol ɓurani gongol ngol kala lawol ngol neɗɗo ƴeewri Allah ma dañ hen Allah ɗum ɗon ko deftere fattum lamiri nde gandanɗa hoorema nde yimɓe poti janguitade mbatta hen hakkille sibu ɗum ɗon addini caɗele no fewi no fewi no fewi en wawi ni tawi ɗen caɗele ne jokki ha joni en windi kadi e deftere wonde kadi fayida nden kadi ko findinore kadi ko wawde wajade en hollide ko neɗɗo jamyamo bawɗo yidde fottude rendo ngo beele yimɓeɓe fof mbawa wurdude e dow jaam e dow deƴƴal e kisal wonde deftere makko jalaw islamo chrétien omo holliri hen wonde ko seeɗa tan diineji ɗiɗɗi nanda Allah e mumen nandude diine islam e diine chrétien ji omo holliri hen ɓeɗo chrétien ji kamɓe kay so wona tan mataw koɓe mbiyata annabi Isa ko ɓi Allah walla salade won hen nelaɗo kono en gandu kamɓe ɓeɗo koɓe julɓe fewɓe de sibu kamɓe goto men foof rewirta Allah ko ɗaminade moƴƴere nde noon kamɓe to banggue diine mabɓe en haaɗiɓe wadde gueɗe bonɗe ɓe gandanɗa hoorema ko wayno jina en guyka en e gueɗe bannon e gueɗe bannon nde kamɓe ne yen gandu diineji men ɗi ene ɓadodiri no fewi no fewi eɗen poti waddude mabɓe maslaha beele ƴeewen no gurdirɗen e mabɓe e ko way noon hollirta tan ko neɗɗo jamyamo mo gandanɗa hoorema ko jinnoɗo fottude yimɓe foof mbawa wurdude e dow jaam e dow deƴre tawi caɗele mbaɗani ɗum waɗi hayde cathédral mo Dakar udditte ceerno Seydou Nour ko kanko yamiri yo udditanɓe walla o waɗanaɓe conférence de presse ko ɗum ko kanko Cheikh Moussa uddinno ñande hen waɗi hen yewtere fattam lamiri haalde kadi hakkude diineji ɗi ɓeɗoto ɗon ko haalirde Golal Média a namdima noon to banggue duɗal Pire Sagnacour beele o janggi toon walla ko way noon ala duɗal Pire to ceerno Souleymani Balen walla Almami Abdoulaye Ndewnoro kanko janggani e ngal duɗal duɗe kalden ɗe tan ko ɗe no rewi eyyi a namdima noon yonta makko e musidɓe makko e ko way noon ɗen ɗon yonta makko hewɓe hen kadi ko musidɓe makko cettima e makko kadi haalullaji baɗɗi fayida cettima kadi gandal makko e ko way noon en jeeya e sehilaɓe makko e yontidiɓe makko hono biyeteɗo ceerno Malick Kane wonmo kewɗon yiide e natal ngal ɓe gondi ngal natal ngal no foti kewɗon yiide for Cheikh Moussa ene jooɗi on ɗon dariɗo on woni ceerno Malick Kane en wonde ceerno Seydou Alpha ko almudo makko kadi ko musidɗo makko ɓe yontidiɓe ceerno Seydou Alpha woni bammun ceerno Mouhamadou Saydou Ba to Madina Gounass e yontidiɓe makko ɓe ha hande ne woodi hen ceerno Mouhamadoul Magami o woni bamum Abdou Salam Kane gannoɗo chef de canton Tamga jooɗinoɗo to Kanel e ceerno Ousmane Ali on kadi ko e yontidiɓe makko kadi koye almuɓe makko jeeya ene wonde Cheikh Oumar Al Hazim on kadi koye almuɓe makko koye yontidiɓe makko e ceerno Abdoulaye ceerno Jingue to Hunare e ceerno Yero Balen to Guijlon e ceerno Hamme Baba Talla to Thilon e ceerno Amadou Mokhtar Sako to Ɓogge Alhaji Seydou Nourou Talen ɓe foof koye yonto makko e Wali Ba to Mali e ceerno Amadou Tidiani won to Kay Haydi ɓen ɗon foof koye yonta makko e Abdourahmani Al Hassan en o yontinama kadi ne Cheikh Mouhamadou Kaw e Mouhamadou Abdourabi en to Koɓillo ɓen ɗon foof ko yontidaɓe makko e Hadi Boun Mouhamadou en e o yoddidama kadi e gando kadi Fouta Dialanke ene wiye gandanɗa hoorema Mody Bocar
e kadi o yontidama kadi maire Saint-Louis Mamadou Ndiaye Kélédor e miñum Moussa Baydi Gaye e député du Sénégal baadi henno Blaise Diagne e Ngalandou Diouf waaɓe henno Zalzaman ɓen fof koye yonta makko koye sehilaɓe makko kadi tubakoɓe Farayse naɓe joɗinonoɓe laamu Mauritanie e laamu Sénégal joɗinoɓe to Saint-Louis e to Dakar ina hen sehilaɓe makko waaɓe henno Henri Gadin waaɓe henno Lamotte e waaɓe henno Belley waaɓe henno Fanel e Delacroix e Zéliar ɓen ɗon fof koye sehilaɓe makko waaɓe henno Paul Marty e Maurice Delafosse e Mariani e ko nandi hen ɓeɗo fof koye sehilaɓe makko kadi koye yontidiɓe makko. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. eyyi namdal ma gongal namdima holko haɗi Cheikh Moussa andede no foti andirede ni walla ko way noon. Eyyi ɗum kam hewɓe kaali hen jiyande mumen goto foof no sikkiri walla no famiri. Min kam yiyandam tan ɓurmi jaggude koto banggue tarikaji ɗi wonde sa teskima hay ko wona Cheikh Moussa ko tan qadiriyankoɓe ene ɗeɓi majjinede e fuutankoɓe kewani haalde gueɗe mabɓe kewani mawnindeɓe walla wadnedeɓe géruji e gueɗe banni noon. sa ƴeewi en duttima caggal seeɗa waɓe henno ceerno Souleymani Baal en walla Almami Abdoul en ɓoyani ko batti waɗanede géruji tawi noon golli golle badɗe fayida no fewi kadi ko darorɗe ko faaro fuutankoɓe ene ponno mawnindeɓe ene ponno kadi maade qabriji mabɓe ha waya comme no juurorde yimɓe gandine ɓeɗo golle badɗe fayida ɗe golli. kono sa ƴeewi Almami Abdoul hay qabri mum ni joni to woni ɗo maha ɓoyani ko hedde 2007 en tawi kadi mahi ɗum ko Abdoulaye Wade nde firti Almami Abdoul no way hewde fayida ni foof fuutankoɓe gubbu ɗum tan jeehilaɓe munen. ceerno Souleymani Baal ne ko hono noon tan e ko hon ɗum tan hepti Cheikh Moussa ni kañum wonano tijaniyanke ko qadiriyanke nde noon to banggue won paddorde won sarɗiji kalteɗi e laabi ɗi wonde ɓe juuretake en walla ko way noon e ko wayno ɗum kam ne jeeya ko ɓeydi tan ɗum ninde gueɗe makko seeɗa. min kam ko ɗum tan pammi hen e sinno fuutankoɓe gardinno koto banggue gandal jaggiri neɗɗo gandal mum e fayida mum e ko woppani aduna o no foti jaggirede mawninire banggue gandal mum mawninire golle mum badɗe fayida ɗe golli nde noon mawɓe men hanki tawi wona tijaniyankoɓe walla wona hayni haydara ala ko birdanno ni en ponno mawninede en ponno siftorede. kono noon en jii kanko hoore makko o haali caɗele mbaɗe noon hakkude laabi ɗi yimɓeɓe gattiren haqqillaji mumen ƴeewa ko rendin ɗumen ko koto banggue ɓuuri mawnude hono banggue islam o wonde julɓe foof ko bandiraɓe e kadi keddiɗɗe fotani wonde barusuji ɗi gandanɗa hoorema ene kaɗa en yettodirde walla eɗen dentodira en gueɗe banni noon. ɗum ne jeeya ko ɓeydi kalde Cheikh Moussa. Sibou sa ƴeewi caggal Cheikh Oumar nde ɓenni caggal makko ni no wonno qadiri mais nde Cheikh Oumar ari nde kanko ɓeydi dowlinde lawol tijanigol e Fouta nde noon arde caggal makko wiya min komi qadiriyanke min ko ngol ɗo lawol cuɓimi so yiɗi onon foof goɗon tijani min suwama ko ɗum ɗo ɗum ne wawi tawi fuutankoɓe ma wood no jiiruma ma wood kadi no ɓe jaggirma e fuutankoɓe jaafo kono min kam ko ɗum tan woni hen yiyandam ko waɗi Cheikh Moussa gandanɗa hoorema yejjita seeɗa kono noon nde wonno Cheikh Moussa ko kange
kanŋe noon hayso ubbima e leydi aduna e juutde koyngal ma won tan nde gandanɗa hoore ma nde fulñiti yalti nde noon hay goto wawa majjinde ɗum hayso yimɓe gulli hen leydi aduna e juutde koyngal ko ubbitto fayida mum tan ko jaggen e anduɓe men mawninen anduɓe men mbasen wiide ko ngol lawol woni walla ko nde hinde o jeeya walla ko to woni walla ko nangam eyyi gardinen tan gandal kisoroɗen neɗɗo gandal mum e fayidagal mum ko addani rendo ngo ko woppiri en ko mbawɗen naftorade hen naftorɗen. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. eyyi ko mbiɗa ka namda himi walla ko ponmi ɓeydude hen e gueɗe bani noon kam ɓeydanmi hen tan sen dañi anduɓe waɓe hen no Cheikh Moussa en eɗen poti siftorde ɗumen e kala saaha miijoji mumen kadi ɗi goppani en ɗi e defte mumen ɗe goppani en baɗɗe fayida eɗen poti rewde ganden kanko wona hoore makko tan waññomo eko way noon sa ƴeewi windude defte mum ne nawa IFAN firti komi jiɗɗo wallude rendam komi jiɗɗo wallude rendo ngo ha daña no hisiri nde tawno kanko sa jolama mbiya ko o yinno ko hakkilde Fouta gueɗe kewɗe ɗe yimɓeɓe kalanno tawi hay hunde ala ɗo fawi so wona e majjere aadaji en e bidaji en kinɗam hinɗagu en tarihaji en e gueɗe bani noon yidde riwtude hen gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema ala ɗo pawi koye nden darde o darino o yinno ko sañde Fouta kono noon Foutankoɓe mataw paamani jiyanɗe makko walla paamano jiyanɗe makko e on saaha kono aduna e juutde koyngal ma aduna hokkumo gonga hay to banggue kinɗam hinɗagu o hokki hen windande mawde tawno kanko o ardini tan ko gandal tan o ardini ko ɗum tan woni ko hiisi o hiisi kadi ko neɗɗago ɗum waɗi hay to banggue suddiɓe makko ɓe o hokki hen windande mawde e kinde Fouta kewɗe hen o resino ɗumen guila e fulɓe yaalalɓe ha e toroɓe ha e seɓɓe ha e koreji e ko way noon foof o rendini ɗum ɗon foof ko yidde rendinde Fouta o yen gandu enen foof ken gotum hay goto hen ɓurani goɗɗo kinde ɗe gaddirno tan koto banggue métier en walla e ko way noon yen tinno janggen yen tinno gollen Cheikh Moussa gurdam mum foof ko jangde e golle janguingol e pindingol e golle guesa e golle kadi patuɗe e gurdam e ko way noon koye ɗum ɗo tan o wurno ko ɗum wonno gurdam makko ha ñande o yalti aduna noon yo Allah yurmomo yafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe Allah jarama on jarama. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média.